to kaymi ko wiide julɗo oto jam foto yo yurmo kadi o yaafo ko jiɗanɗa hoore ma ɗum wota añan bandi yo fot jaɓɓal bongal yahata lofoto ɓaleji kuusi sinama e hofoto laaɓal ɓernde ko ɗum yuɓɓinto darde habbiru juulu jaabe fof ko ɓernde so laaɓani juuluma sellani koddigal ko muñal gondigal ko kumal julɗo ko joom jurum ɓeno mo ɓawlata kurum joom hurum wiya waɗe yaafo mi haalata mbeɗa joofo ko kalami ko ko timtorgal jaran kada feefo an towɗo laafo mbiɗa ka julɗo ƴettu yeru e nelaɗo cenkiniɗo ko on woni malaɗo jiida e coɗɗo suudu mum garɗo fo mi alaɗo ko golle malkisaɗo pewnaɗo pusa to so yimɓeɓe ganda Allah ne andi moƴƴe bande junude waare no waji hande saare taw jogo ko ɓernde yaare mbiɗa ka julɗo tinno kormoɗa gurɗo bismoɗa garɗo ko kotowo so hoti ko kaltowo so golle ma e nder galle ma kalama ko an liggi so bonande ma e hoddiɓe ma kalama ko an loggi kaɗo paak siko ɗeɗimi ko an laggiki ɓernde ɓaleere annimaɗo ko nde feetere jeeyi yo bande tam perele pettal haɗata kam haalde mettam wayama ngal haasidagal jaranma liggade ɓi bamma saabu ɓuurima martaba matanda ko kodde ndende wowru ceeri arsigaji neɗɗo yo miccu saabu aɗude Allah no yaaji dogde ñekkude waɗatama yottade mo dañi Allah ala ko ala so wona ɗo Allah ala te Allah joomam ala to ala rento haalde kala kula kela to gumiɗaɗo to dandoɓe ngala jab ko kanko woni wahodum jabbaro yeeso makko neɗɗo fotani wiide ko jambaro de no wawi waade fo juuru jaaro hew faaro jaɓa hoybude ndiyam ɓaljam belanu jam zamzam ko ɗum julɗo fo yamira dogde safa emmara wawi werlade kaaƴe jamara so tawi ɓerdema laaɓi hajjuma daguima so laaɓani babam nelaɗo doguima machallah Paco Leñol min beltima